an kam Muhammad sallallahu alaihi wasallam oɗo jamma so ari holko ɓuri moƴƴude ko mbeɗe mawninirma ko mbeɗe jangto nela sallallahu alaihi wasallam wimo wi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni an jomam ka jaafotoɗo tedduɗo aɗa yiɗi jafnotoɗo yaafumi e so tawi a wawa ɗum hayso ko istighfar astaghfirullah mbaɗa ɗum e oɗo jamma ko hunde himmude biyaɗo yoron annabi e dine ala jango ɗum cobas molundi biyaɗo yoron annabi e dine ala jango ɗum cobas caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko mo jami kisi ñibɗe tabbiɗe goni mum ko adi fof eɗen tawi ɗo e Madina Gounass wuro Njuulu mahingo e sunna rasulu Sinthiane Gando joom dalilu nokku ndema e Njulagu gon ko lamorgo Pulagu e ɗo ɗo gonɗen noon eɗen tawi ɗo e legal Nasrullahi te eɗen kuccodiri goto e seremɓe Ceerno Babgalle Touré eɗen kuccodiri e makko ɗo ko adi fof caggal nde calminɗen mo jiɗɗen ko yewtidde makko ko fati e jamma mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam hol iwdi muɗum kono kadi hol joom jamma mawludu o kono kadi hol ɓuure comiɗe hen holno jamma o foti wurtinirede ɗum noon Ceerno Babgalle bisimilla ma calmina yeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين أن دندانغال Fitirla TV e dendangal ɓe garduɗa fof min calmini min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kisal Allah e yurmede Allah e moƴƴereji Allah yo gon e mon gona e dendangal julɓe en beltima feewi no feewi en calmini dendangal yeɓoɓe oɗo sen a jarama Ceerno Babgalle Touré kadi min calmitima e so tawi ɗum ɗon yawti ko adi fof namdal meɗen wonata ko holko woni mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam holko woni mawludu. eyyi Diallo a jarama mawludu nde tawno koye ɗemgal arab mawludu firtata ko jamma jibinede nelaɗo mawludu woni nde nela sallah sallam feeñi e aduna ñalawma o so arti julɓe ina belto mawninamo parnoromo cinkamo jonnamo kono noon mawludu sa ƴeewi ko Allah e nelaɗo mum sallah sallam ko Allah kañum e maleykaji mum gadi mawninde nelaɗo o sallah sallam gadi wadde mawludu noon so tawi ko e pular firtata ko nde nelaɗo sallah sallam nde o jibina nde o feeñi e aduna so ñalawma o arti yimɓeɓe ndenda ina mawninamo ina teddinamo ina jangtomo ina mantamo ina kaala ɓuure makko e teddugal makko e martabaji makko nde tawno ko kanko aduna o feeñiri ko sababune makko wadde on ina foti mawninede ɗum woni arabe mbiya mawludu enen mbiyen neɗɗo on jibinade so arti woni o mawnine ɗum firtata mawludu ko hunde yamirande ko Allah e subhanahu wa ta'ala e maleykaji mum wonto Allah wiyata e deftere makko inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allah e maleykaji mum fof nana mawnina oɗo annabi ina mantamo ina teddinamo ina jottamo onon ne julɓe holko patɗon mantemo mawninemo teddinemo ɗum waɗi Allah adi mantude nela sallah sallam ko Allah adi wadde ko wiyete mawludu ko sabu Allah ne wiya innaka la ala khuluqin azim an ka joom jikku moƴƴo ka joom jikku joɗɗo mantore ɓurani wiyede neɗɗo ka moƴƴo ɗum waɗi ko Allah adi mantude nela sallah sallam Allah yamiri julɓe yo mantu nela sallah sallam woni mawludu ko ñalawma nde nela sallah sallam jibina so arti julɓe fof ina ndenda belto kono haɗani e julɓe tan tagoje Allah fof ina ndendo belta gila e maleykaji gila e colli gila e tagoje gonɗe e nder maaje fof on jamma so ari ina mawnina annabi o sallallahu alaihi wasallam ina beltoro sabu kala ko feeñi aduna feeñir ko sabu annabi o sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni mawludu. a jarama Ceerno Babgalle en paami ko ɗum ɗo woni mawludu firti ko mawninde jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en jiɗi gartana min seeɗa e joom jamma o oɗo jamma sabu andude hunde ene ɓeydana neɗɗo o wawde soobade e muɗum no wawi fodde fof hol gonɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. eyyi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sa a wi hol gonɗo nela sallallahu alaihi wasallam nde tawno en kaalino nane ko nela sallallahu alaihi wasallam woni godal aduna o nela sallallahu alaihi wasallam ina weeli haalde nde tawno ko Allah adi haalande hoore mum hol nela sallallahu alaihi wasallam Allah jangini en hol gonɗo nela sallallahu alaihi wasallam eyyi ɗum woni nela sallallahu alaihi wasallam ko kanko woni annabi mo ganduɗa cakitiɗo nelede e annabaɓe peñƴo ɗon ɗo Makka annabaɓe ina keewi
ɓe ngoni ujunneje temedere e ujunnaje nogas e ujunnaje nayyi annabi kono noon nelaɓe ɓe koɓe temettato e sappo e tato ko hawra ɓen temettato e sappo e tato goto foof nelama won hen ɓe ganduɗa ina dokka defte ina mbaɗa nelaɓe ko annabaɓe kono noon kamɓe fo e moƴƴude kamɓe fo e timmude kamɓe fo e jogade jikkuji moƴƴi e jogade ɓuural ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o kanko ɓuuriɓe kamɓe foof to banggal martaba to banggal rokkede gueɗal to banggal mawgu e daraja to Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi kanko sakiti arde to banggal aduna kono noon ko kanko adi tagede to banggal tagoje saabu o tagama ko adi adama ina tage fodde duuɓi ujunnaje ɗiɗi pawɗi omo rewa Allah ko annore on saaha adama tagaga nela sallah sallam feeñi ko makkatul mukarram to leyɗele arabeɓe leydi ne wiye alhijaz woni makkatul mukarram e to woni to hajjoyte to ko toon nela sallah sallam ko toon o jibina o jibina noon ko ñalawma altine e fajiri subaka altine e jam e lewru mawludu nduɗo no gonɗen koni nduɗo o jibina woni rewndu wiyete ko rabiul awwal ina hawri e nogas avril hitande ujunnaje temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho woni 500 ihda wa sab'ina jibinede Isa alayhi salam nde Isa feeñi aduna ɓenni e caggal mum duuɓi temedde joyyi e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho ko nden nela sallah sallam jibina to makkatal mukarram ñalawma altine e lewru rabiul awwal enen mbiyata lewru mawlud ko nden o jibina e ɗon ɗo makkatal mukarram ɗum woyte ko hitande amul fiili ko e nden hitande kefere goto ina wiye abraha immino to leyɗele yaman o fanditi yidde heloyde suudu kaaba Allah halkimo leptimo lepte musde ko e nden hitande nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam o feeñi aduna busiri haalni en nde o feeñi aduna holko kewi liɗɗi ina belti ina cirka colli e dendagal tagoje ɗe Allah tagno ha joni maleykaji e jinneji fof ina ewnodira yimɓe julɓe moƴƴuɓe fof ina belti ñalawma o ina nurdi ina leeri ina uuri o ari kanko sallallahu alaihi wasallam o jibina saha salatu saha wendogo e jamma e nduɗo lewru e ñalawma altine ɗum waɗi nela sallallahu alaihi wasallam ko ɗo makka ɗo feeñi ko ɗon o yi e aduna e jinnaɓe makko jinnaɗo makko gorko wiyete ko Abdullahi on noon ruttima e jomum gila o suwa feeñde aduna ɗum waɗi wiyete nela sallallahu alaihi wasallam jibina ko alyatim yummakko wiyete ko Aminatu bintu Wahbin onne kadi ko ɗon ɗo makka ɗo jeeya kanko e babiraɗo o foof o kamɓe jiidi eyyi ko ni woni no nela sallallahu alaihi wasallam feeñiri ɗon ɗo makka a jarama ceerno Baba Galle Touré e ko adi foof bandiraɓe puɗɗima famde holko woni mawludu kono kadi hol joom mawludu o aɗa wawi ruttanade min no mawningol oɗo jamma holno ɗum ardi sabu hunde foof ne jogui lesli to immi so tawi ko e fodde wittoji men malla e fodde no nanɗen mawɓe men ina kaalira ɗo e Sénégal mawludi ina jeeya e fuɗɗiɓe ɗum khalifaɓe men Tiwawon woni Alaji Malick Sy mo Tiwawon kanko omo jeeya e fuɗɗuɓe mawludu ɗo e Sénégal no mbiɗen ni noon mawludu ko hunde ɓoyde kono noon rendede e jamaji malla rendede e dinguire yimɓeɓe ina jima hen annabi o ina kaala ɓuure makko ɗum fuɗɗi ɗum ko eno nanirɗen mawɓe ne mbiya ko toon to Tiwawon ɗum fuɗɗa kadi ko hunde ɓoyde seeɗa gila e gurdam makko e nani kadi e mawɓe men e ɗone kadi e Madina men wuro men sincirago sunna wuro Cheikh Sirajuddin Cheikh Alaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu ina waɗetono ko ɓooyi gila e gurdam makko omo ardotono ɗo mawludaji nde tawno kanko ko sunna o e annabi o ko ɗum woni darde makko ɗum waɗi hay ɗo ina waɗetono ko hunde ɓoyde e so tawi kam ko mawludu ko Sénégal foof e sen jiiɗi mbiya hande ina mawnina jamma o ina mbaɗa jamma o ina mbaɗiramo no haniri ni ina jima hen ina kaala annabi o ina kaala ɓuure makko ko ɗum de ko ni mawludu woni no ardiri ɗo e leydi he hono no naniren so tawi mawludu yonti wonko hato jina e neɗɗo o yo wat ngam o wurtinira mawludu eɗen no mbiɗa nanni nokku foof ene jogui no mawninirta mawludu enen ɗo e Madina Gounass ceerno wonno nehiri dental ngal enen ne holno mawninirten mawludu eyyi enen nde tawno ko yettere Allah no feewi eɗen jetta seeremɓe men eɗen jetta dendagal julɓe eɗen jetta ceero men ceerno Alaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu o nehiri dental ngal ko needi
woni hiringal ko e sunna laabɗo sunna ha joni jeeɓeteɗo ɗum waɗi yimɓe e adunaji to ina mawnina nela sallah sallam kono noon ina mbaɗa jimri ndi endi jirwine e waɗe jimi ganduɗa woɓɓe ni wonko jillata hen taw ɗum jeenoko e sunna he e gonga ni ko mawninde annabi kono noon sahaji wonko ina jilla hen taw ɗum jeenoko hen ɗum waɗi enen ceerno men cheikh sirajuddin cheikh alaji mouhammad abne saïd radiallahu taala anhu o nehiri en ko needi ɗum waɗi enen ko wonto ganduɗa adunaji to yimɓe ne mbaɗa mawludu ko rewɓe worɓe foof ndendata ina jima ina manta annabi o sallah sallam kono enen en nehiraka noon enen ɗo ko worɓe ɓolɓe jamira yo jaato jama to so yeehi ha jenggi ɓe jima annabi o taw kadi koye baruji deƴƴi baruji ɗi ngala dille ala foɓɓude ala kala ko yaadani e ganduɗa kala ko ala e needi ɗum en jamiraka ko worɓe ɓolɓe jamira yo jaato jama to taw ina gondi e comci mum timmuɗi ina gondi e sunna mum ina gondi e needi mum ina gondi e tijaniyankagal muɗum jaaha so ɓe jooɗima ɓe jima taw kadi ko jimi deeƴƴi jaaduɗi e sunna taw pettogol ala kelle ngala taw ina deeƴi ko noon cheikh sirajuddin ko noon o nehiri en ko ɗum kadi dental ngal ko ɗum namdi ko ni woni no mbaɗirten ɗo mawludu ɗo e wuro men ko ni woni no Madina Gounass kañum mawninirta to banggue mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam e so tawi ɗum ɗon yawti neɗɗo o e teelal muɗum holko ɓuura hatojinede yo waɗe oɗo jamma to banggue dewe Allah eyyi neɗɗo so tawi o teeli Allah okkanimo fartange wawde yaade toon to jama to ina yamira ya wat dewe Allah kewɗe ko wayno julde e annabi o sallllahu alayhi wa sallam hebbinde salatul fatiha jomum to woni foof janga salatul fatiha hebbina naafilaji e on jamma nde tawno ko jamma yurmede ko jamma mo ganduɗa moƴƴi ina cowe e mum ko jamma mo ganduɗa tedduɗo ɓurɗo dendagal jammaji ko jamma cuɓaɗo ɗum waɗi jamma o so ari ina yiɗa e neɗɗo o so tawi a wawi yaade to jamaji to an gorko jaaha to jamaji to tawoya toon yimoɓe ɓe mawni noon toon annabi o sallah sallam nde tawno ko noon jiruɗen ceerno men no waɗa ko noon woni ko yamira so tawi noon gantu heeɓima sa heeɓi e galle ma aɗa wawi julde aɗa wawi wadde naafilaji ma aɗa wawi janngude qur'ana so tawi aɗa wawi ɗum noon ko debbo hen e gorko hen foof jamma mawludu so ari ina yiɗa ya hebbin dewe Allah ina yiɗa ya hebbin ko mantata annabi o sallah sallam kono dewal Allah foof e yiɗede ɓuuri yiɗede ko neɗɗo o nde o laɓɓinta ɓernde makko o yaafodira e dendagal bandiraɓe julɓe sirtuma noon e hoddiɓe makko nde tawno neɗɗo so tawi a laɓɓinani ɓernde ma a laaɓanani ɓe gonduɗa malla so tawi tikkere nani e ma so tawi a rewi Allah jaɓata ɗum waɗi ɗin jammaji so gari seeremɓe men e moƴƴuɓe men ina ñagotono yimɓeɓe yoɓe beldid yoɓe laaɓodir yoɓe gon ɓerɗe ɗe gona ɓerɗe goote ɓe nangodira ɓe ballodira ɗum woni ko sohla e jamma he e kañum e dewal Allah e dendagal no mbawruɗa soko salatu ala nabi soko astaghfirullah soko janngude alqur'ana fof ina sohla e jamma he kala ko neɗɗo waɗi e jamma he kadi Allah ma sowan ɗum nde tawno Allah ina jippina malaikaji kadi ina gonda e yimɓeɓe ina mawnina annabi o sallllahu alayhi wa sallam e ko ni ko ɗum woni ko sohla e jamma mawlud jikkuji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yummen khadijatu o namdama hol jikkuji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi jikkuji nelaɗo sallah sallam ko qur'ana e wonande noon famɓe qur'ana ɓe ina gandi qur'ana woni hen ko yurmede jikkuji nelaɗo sallah sallam fo ko yurmede kono noon kanko nelaɗo sallah sallam o wi bu istu li utammima makarimal akhlaq garmi nelami ko mbeɗe timmina jikkuji moƴƴiɗi eɗen gandi annabaɓe ɓennunoɓe foof nelaɓe fof koɓe moƴƴuɓe kono noon nelaɗo sallah sallam ari ko timminde jikkuji mabɓe ɗin moƴƴuɗi ene jeeya hen noon nelaɗo sallah sallam jangguini en jikkuji moƴƴi holɗin omo wiya en jikkuji tati so neɗɗo jikkimaɗi ɗin kam on koye yimɓe aljanna jeeya ɗum ne ɗin jeeya ko e jikkuji makko woni holɗum o wi so tawi neɗɗo tooñima aɗa hattani yoftade jaafoɗamo ɗum ko e jikku moƴƴo jeeya kadi koye jikkuji nelaɗo sallah sallam windere nde kadi ene foti ñembudemo hen so tawi neɗɗo tooñima aɗa hattani yoftademo aɗa wawi yoftademo an jaafoɗamo e ɓuramo so tawi neɗɗo taƴimama an jokkoɗamo e jaaha e makko
jokkoɗamo mbaɗamo sehil mbasa accudemo an nanga e makko hawtiɗe ɓay ko o julɗo hayso taƴimama an jokkomo ɗum ɗo koye jikkuji nela sallah sallam koye jikku moƴƴo ne jeeya e jikkuji nela sallah sallam omo jangguina en o wi so neɗɗo haɗima hunde omo fonma rokkude hunde o itti o haɗima an guitta dokkamo so haɗima hunde an rokkumo ɗum ɗo ina jeeya e jikkuji tati ɓurɗi forde e jikkuji so tawi a muñi a toñama muñire Allah mbasa yoftade ɗum waɗi Busiri ina jangguina ene deftere Hamziya o wi e jimɗi makko o wi sayyidun dihkuhu attabassum nela sallah sallam woni jaleɗe makko ko moosango nela sallah sallam ko moosowo kadi ko jaarowo jam o wona jahowo jaadu yawndu o wona ha joni neɗɗo keñiɗo ha ɓurti kanko noon o siforte nela sallah sallam so ɗanima o ngofñoto o ɗanata ko ɗoygol tekkugol o ɗanade hana hara ala sallah sallam wayani noon ɗum woni Busayri o wi rahmatun kulluhu nela sallah sallam kanko fo ko yurmede ko jurmotoɗo ko jokkowo enɗam ko jiɗɗo dendagal julɓe ha tengti e bandiko en wadde neɗɗo o ko noon o foti siforade ɗum woni o wi rahmatun kulluhu wa hazmun wa waqarun ko neɗɗanke ko kersowo ko joom gacce ko jokkowo enɗam ko curiɗo ko ɗum woni jikkuji nela sallah sallam ɗum woni julɗo foof ina nodda e jokkere enɗam ɗum woni ceerno men ceerno Alaji Mouhammad Abne Saïd radiallahu taala anhu omo heewi hirjinde en e jokkere enɗam neɗɗo jokka enɗam e bandiraɓe mum yaha e mabɓe ina salminaɓe so tawi wonko ɓurɗaɓe guitta dokkaɓe ko noon nela sallah sallam wano ko noon o golliranno ko dewal Allah e jokkere enɗam ɗum woni haaju makko ɗum waɗi ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba yo Allah junnu gurdam makko omo heewi en wiide en wuro men Madina Gounass ngo sincira ko jokkere enɗam kañum e sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi jokkere enɗam kadi ko hunde mawde ko hunde forde kadi ko nela sallah sallam ko ɗin jikkuji jikkino ɗum waɗi julɓeɓe ene poti ñembude e makko e ɗin jikkuji gona jurmotoɗo gona neɗɗo ballowo yimɓe gona jurmotoɗo mawɓe jurmotoɗo sukaɓe gona jokkowo enɗam gona neɗɗo kersowo gona joom liman timmuɗo ko ɗiɗo de goni jikkuji annabi o sallallahu alaihi wasallam. So tawi en mbi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo ganduɗa ko kañum woni mo windere nde kala tagra sabu muɗum kono kadi biyaɗo ko kañum ɓuuri windere nde fofof e o kadi so tawi wiyama ya haalan min hayso ko gotel e jikkuji makko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe ɓe mbawa kadi barkinorade ɗum. A jarama no feewi to banggal jangde kam nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala adi wiide nela sallallahu alaihi wasallam yo jangu neɗɗo o ko jangde woni ngorodi neɗɗo ko jangde woni fondement so tawi ko huɓere ko jangde nde woni fondement neɗɗo o ɗum waɗi jangde ko gueɗal mawgal e neɗɗo o ko jangde nde woni liman woni nuuru mo ina andinma mo ina holluma ko poɗɗa wadde e ko poɗɗa woppude ɗum waɗi nde o nela nde o timmini duuɓi 40 ɗon ɗo Makka omo e gaaru Hira Allah neli e makko Jibril ari e makko wimo hema Muhammad sallallahu alaihi wasallam welto mi ari e ma ko min woni Jibril an ka annabi sallallahu alaihi wasallam ko an nela e ngol ɗo leñol mi ari e ma jome wi ya jangu o wimo iqra nela sallallahu alaihi wasallam wi ala ma ana bi qari'in min mi wona mi jango mi wawani jangde mi anda ɗum o sali jangude ɗum woni Jibril ɓittimo Jibril woppimo wimo jangu o wi ala min mi jangata ma ana bi qari'in min mi wona mi jango mi anda ɗum Jibril wadde makko noon ha woni laabi tati Jibril woppirimo Jibril wimo jangu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq jangu inde joome takɗoma tagi kala hunde ay jangu inde Allah ɗum wonko tindinta wonko janginta ko neɗɗo o omo foti jangude inde Allah omo foti jangude Allah ha o anda Allah de tawno neɗɗo o wawa rewde Allah gaga o anda Allah de tawno nela sallallahu alaihi wasallam o wi saɗa rewa Allah hadema rewde Allah andu Allah taw nde mbawa rewde Allah so tawi anda Allah sa rewi Allah dewal ma Allah jaɓetake ɗum waɗi Allah yamiri ko yimɓeɓe yoɓe janguɓe ganda Allah noon holon khalaqa tagɗo holko tagi khalaqa ina gasa ko hunde fo naati hen ko nakira tagɗo asamanuji tagi leyɗele tagi jeygol tagi aljanna tagi ndiyam tagi leɗɗe tagi maaje tagi kulle ladde khalaqa o ona nawi ko heewi Allah mo ganduɗa kañum tagi ɗeɗo karalleje fof
kala ko jiiɗa e aduna ko Allah tagi kala ko woodi aduna tan ko Allah fewni ɗum ko Allah tagi ɗum woni khalaqa gadano ɗiɗo téléphone ŋaji ɗeɗo karalle fof kala ko jiiɗa e aduna otoji ɗi avion ŋaji ɗi bato ŋaji ɗi fof ko Allah tagi sabu sa ruttima to lasli Allah tagi tagɗo ɗum o Allah rokki ɗum gandal wadde fof tan ko Allah tagi ɗum woni khalaqa gadiɗo wadde holto ɗum ɗo andoto koye jangde ɗum woni Allah wi khalagal insana min alaq Allah tagi neɗɗo ha joni e heɗɗere adi tagde neɗɗo koye toɓɓere maniyu caggal ɗum balɗe 40 wonti heɗɗere balɗe 40 wonti husere non ha Allah wutti hen ruhu fof ko ma ñanga mbawa andude de woni khalagal insana min alaq Allah wimo kadi iqra wa rabbukal akram jangu inde Allah joome tedduɗo o mawɗo o towɗo jangu e andudemo e andude fannuji janga dendangal fannuji aduniyankeji ganda mbawa rewrude ɗum Allah mbawa rentorade ɗiya fannuji Allah ɗum woni jangu gueɗe Allah tedduɗo ɗum woni o wi allama al insana allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam oɗo aya adi jippade Allah andini neɗɗo kuɗol no windirta andini neɗɗo ko andano nde neɗɗo jibina e reedu yummum Allah wi ko wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun neɗɗo nde o yalti e reedu yummakko o anda hay hunde o wawa hay hunde o nanata o yiyata ɓernde nde hay hunde wawa miijade Allah waɗi e makko ɗeɗo gueɗe fof beela omo yettira ɗum Allah o anda Allah ɗum waɗi jangde ko hunde himmude ko hunde nde ganduɗa neɗɗo fof ko farilla e mum jangude ha anda Allah wawa rewde Allah nde tawno Allah rewirtake tan e majjere Allah rewirtake e sikki Allah ko ma ganda no rewirte e ndewiramo noon nde o jaɓa kono sa rewirimo e sifa tan no jiɗirɗa malla e sifa tan no fewntorima ngal dewal Allah ngal jaɓetake ɗum waɗi jangude ko hunde wande important Allah ina wiye en to suratu ha joni ankabul Allah wi neɗɗo o yo o jangu malla nela sallallahu alaihi wasallam ina haala e hadis o wi kala hunde andude ɗum nde ɓuri majjude ɗum nde kala fannu tan mbawamo dañano ndentoriɗa ɓuri moƴƴude e majjude ɗum nde waɗi gandal ko hunde wande important e mbawa haldude nafoore gandal e ɓural gandal kono noon ko gandal mahi neɗɗo o e wonde neɗɗanke e wonde kersowo e wonde julɗo e jogade liman billahi celluɗo neɗɗo o e teelal muɗum holko ɓura hatojinede yo waɗe oɗo jamma to banggue dewe Allah mawludu foti mawninirede kono jiiruɗen moƴƴuɓe men ina mawninira mawludu ni woni holɗum jimɗe joofiɗe annabi o sallallahu alaihi wasallam jimɗe paatude mantoje annabi o kaaloje annabi o sallallahu alaihi wasallam ko ɗen jimɗe poti yimede ɗum noon seeremɓe men mbaɗi hen defte ko wayno ceero men ceerno Alaji Malick Sy to tiwa won yo Allah yoɓmo moƴƴere kanko mo waɗi hen deftere ne wiye nuniya nden haala nela sallallahu alaihi wasallam gila suwa feeje aduna gila e nani e annoraji ina rewa Allah e duuɓi ujunnaji ha nela sallallahu alaihi wasallam ari e keeci baba adama malla ɓi kono wiye siis ɗum fo mo haala ha nela sallallahu alaihi wasallam yetti e keeci annabi ismaila mo ganduɗa ko ɓi ibrahima alayhi salam ɗum fo omo haala ɗum e deftere he ha annore nde eggi ari e abdoul muttalib ha nde eggi nde ari e baba men abdallahi woni jibinde nela sallallahu alaihi wasallam ɗum fo omo haala ɗum waɗi nden deftere ko nde fonde yimede oɗo jamma ko hono noon kadi deftere nuniya nden ne haalata ko jikkuji nela sallallahu alaihi wasallam nden ne foti yimede e defte baɗe noon ko wona ɗum ko en kaalino e yimde nde ina moƴƴi kono noon nela sallallahu alaihi wasallam e yummen khadijatu namdinomama an kam muhammad sallallahu alaihi wasallam oɗo jamma so ari holko ɓuri moƴƴude ko mbeɗe mawninirma ko mbeɗe jangto nela sallallahu alaihi wasallam wimo wi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni an joomam ka jaafotoɗo tedduɗo aɗa yiɗi jafnotoɗo yaafumi e so tawi a wawa ɗum hayso ko istighfar astaghfirullah mbaɗa ɗum e oɗo jamma ko hunde himmude yimɓeɓe jooɗade jaaha jamaji ina ketto mawludu ndu baraji mum ina mawni ko foda hen e moƴƴere ina mawni ceero men ceero Alhaji Mouhammad Saydou Dine Ba radiyallahu ta'ala anhu o haali hen ko heewi ɗum tan ina yona moƴƴere jamma mawlud en mbawa haaldude ɗum e yewtere wotere neɗɗo o ina taga dendagal bakkatuji makko o yaafore ɗum sabu nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam dendagal moƴƴere aduna o heɓira ɗum sabu oɗo jamma na mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi foti waɗede hen ko adi fof ko mbino ɗen ko ɓerɗe ɗe laɓɓine
yimɓe ɓe ɓe ballodira heen ɓe jurmodira heen ɓe jaafodira heen ɓe jokkodira heen enɗam e ɗum ɗo ina sohla e oɗo jamma mawlud nelaɗo o noon sallallahu alayhi wa sallam andudemo ko hunde waɗɗinde kanko o wiyete ko Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ibnu Hasim ibnu Abdou Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murrat ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinanar ibnu Khuzaymat ibnu Mudrikat ibnu Ilyas ibnu Nadar ibnu Nazar ibnu Ma'adan ibnu Adnan ɗo noon ko ɗo askonela sallallahu sallam haati on Adnan o yalti koye annabi Ismaila alayhi salam ɗum waɗi nelaɗo sallallahu sallam mantudemo moƴƴere heewde nani hen Busayriyu ko jimowo nelaɗo sallallahu sallam ene jeeya omo jogino rafi o selliri ko mantudemo nelaɗo sallallahu sallam ha nelaɗo sallallahu sallam feeñanimo won jimol makko gotol omo wiya wa mablagul ilmi fihi kono noon annahu basarun o wi hatirde gandal dendagal moƴƴere nde cifiɗa fof tan koye nelaɗo sallallahu sallam woni kono noon ko neɗɗo tan ɗon noon o saggi wiidemo ko neɗɗo tan elle o famɗinimo ɗo saggi woɓɓe mbi ko balɗe 40 woɓɓe mbi ko duuɓi nelaɗo sallallahu sallam wi ari e makko wimo wa annahu khayru khalqillahi kullihim ko neɗɗo de kono o neɗɗo kanko ɓuri dendagal tagore Allah nde ɗum woni annabi o sallallahu alayhi wa sallam ina haale ɓure kewɗe moftide e jamma leylatul qadri kono noon sa ƴeewi jamma leylatul qadri ko mawniri ko e ko heɓiri teddugal ko e martaba ko sabu nelaɗo sallallahu sallam wadde oɗo jamma mawlud ala ko o fondete e jammaji ala ko fondete to banggal moƴƴere nelaɗo Allah subhanahu wa taala wino ko so tawi neɗɗo rewi Allah e jamma mawlud ina sowane baraji mum alfu saharin ujunere lewru sikki ala mawniɗo annabi o sallallahu alaihi wasallam e oɗo jamma ma dañ ko ɓuri ɗum e cowande ma dañ ko ɓuri ɗum e moƴƴere eɗen ñaagui Allah tan yo Allah hokku en baraji podaɗi hen ɗi Allah yaaforo en bakkatuji men Allah ñimna en e diine l'islam junnan en gurdam seremɓe men judden hen ɗum woni ko ñaaguiɗen Allah yaafo en dendagal perguitte men yaafo en dendagal bonɗi men Allah yurmore en sabu annabi o sallallahu alaihi wasallam Allah yaaforo en ɗum Allah ɓamtira en ɗum Allah nafira en ɗum enen e dendagal ɓesguji men e dendagal julɓe ko ɗum woni ko ñaaguiɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko adi fof en jetti ceernajo o ɗo wonɗon nde ɗo yewtere kono kadi andinen holko woni mawludu nabiu sallllahu alayhi wa sallam kono kadi holno jamma o foti wurtinirede kono kadi hol joom jamma o en jettimo hen en jetti kadi dendagal bandiraɓe ganduɗa kañumen nangui hen ha yewtere nde wawi latade ceerno Baba Galle min calminima kadi min jettima tumane jaɓanɗa min waɗande nde ɗo yewtere gam famminde bandiraɓeɓe ko adi fof eɗen jetta bandiraɓeɓe kadi wonande ɓen rewindiɓe sen meɗen Fitirla TV eɗen mbiya ɗum ɗo ko meeɗari ko adi nde jamma mawludu o nder so hawri welede jomiraɗo ndiwinde ɗon golle ɗe molundi biyaɗo yoron annabi e dine ala jangodun cobas molundi biyaɗo yoron annabi e dine ala jangodun cobas